Yero Samba. Samba Dewa Lamin, Sago Dewa Lamin. Ɗo Sago mo Tegu Mbañi. Sago mo Manti Mbañi. Iwayeɓe ko Dabo Yero Samba. Ali Mamudu. Ɗo sargal wa karban yamiɗan wosi malan. Funnaange hirnaange. Rewo e worgo e nguda an. Ngare jaɓe jalla palel daande maayo. Ɗo jalla e raange raange e bitele sammamma. Ɗo tawnomi Sama Guño Ñas. Omo wonde Yero Guño Ñas. Ɓe mbimi Amadi ay si umu bisimilla maɗa maari milla maɗa ko jiɗɗa waɗe. Mo dañi fof yo waɗ yo o ɓoy fof ma iw. Ɗi jinne jedda kunta turaaɗi baje lukke, amma laagu fof ko jarunte so mi duusi ngaari a yahata. Ɗi duusnoomi fof yahaani sabu yaadi koye yagga ɓuri yagga goral tambe rembe. Goral añi yaaɓe yaaɓe sam sam innde kala ko bakkaat. Ko min woni Kader Kumba Assel Jeynaba Aysata Samba Bokara Baka Atuman. Mi wiima kolin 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 gaɗa tungu jeeje koli songanteeɗi koli baccanteeɗi. Ɗi gile ya mumin naari muman naari afara fabata. Ɗi dulo ho, ɗi dulo moylo ho, ɗi dulo moylo hakkun hakkun machallah. Hamara si dande ma dow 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 mina. Ɓul yo yo e dedem. Heɗo yo Amadou Oumar Wade. Heɗo salamatam. Jamma jame e jella e raŋe raŋe. Mbal me galle pusam Gueye, noddu me Abdoulaye Djibi Gueye. On janani min mboni Mamadou Alassane Kalidou Samba. Jama mbal me jella e raŋe raŋe, noddu mi Samba El Sarr. E joom dule, e joom dule, o dule mon ñaayam. Mo joli e maayo Pekaan, on yettooɗo ancata, nokku ɗo deeƴete, deƴƴete, hakkille dalƴata. Pekaan woni duɗal ɗo cowe niɓɓere ndoytata. Pekaan woni tiggitirde boyli pinal no dillere sonoore njurum. Nden noon, banndiraaɓe Fuutankooɓe, ɗum ɗo ko jubbannde e taariki Ƴella. Holnde Ƴella sosaa? Hol cosɗo Ƴella? Holko addi innde Ƴella? Huunde e ñalaaɗe mawɓe Ƴella hanki. Doggol meeɗɓe wonde joom wuro e nder Ƴella Palel Daande Maayo, tufɗe Ƴella no poti, pale Ƴella no poti. Banndiraaɓe Fuutankooɓe, ɗum woni ko min njiɗi jubban noon hannde e nder ndiɗo kirkindi. Ɗo worɓe rantooɓe heli Hammat Dumbe, heli heli lade e roli gawjo. Danna joom nano. Ɗo Mama Labba Waddu, ngare keɗeɗen mayo, njimen Jenjaay. Ɗo njimen woni Mamadou Alassane. Jaba mballo me e Ƴella e raŋe raŋe bitele Samba Masay ko mun ne heli. Gaka. E nder ñalaaɗe jawtuɗe, eɗen mbaawi hannde siftorde to bannge maayo. To bannge maayo adii waɗande wuro ngo ubbe tati, ubbere mutata, ubbere bonnata, ubbere wona maayo. Ko Aali Baban Mamadou ganndiraaɗo Beeli, Amadou Sy Bamun Jawli Sy, Buubu Mawɗo Bamun Samba Buubu, Moutar Yero Gañange Jaw, Daawda Haaruna Mbow jibinɗo Bamun Samba Demmatal. Tedduɓe hettiiɓe, ko ɓeeɗo ndennduno ubbe tati, ubbere mutata, ubbere bonnata, ubbere wune, tawi ko Moutar Yero Gañange nokkuno ɓakkere. Ɓuli o yo e dedem. O Moutar Yero Gañange, heɗo ɗo o Ceerno Alassane Thiam. Ko Ceerno Alseere ɓe wali alwaliyaaɓe Amirul Muminina tikka mo jowo defte jalaji may ɗereji ganno fannuji. E joom dule, e joom dule, o dule mon ñaayam. Ubbere mutata. Koye hunuko heli waɗa, mbarooɗi tollini e hunuko heli kala haa wirto Ƴella ɓenna, wonata tan ko kummboori, ndi mutata ko ndi cuppe toon ina luuke hani wirto Ƴella ndi ɓenna. Gila heli Amadou Dumbe, ɗo heli heli laɗe law, yoli gawjo, haa Ƴella e raŋe raŋe, haa ballele bala maaje, jamma jam ina kewi haa waawde bama ñaaki. Assalamu aleykum, taalibe inni on. Ubbere bonnata waɗa koye tolnaade dummugol Alfa, mbaroodi bonnata tuggi kilomètre bannge funnaange wuro ngo e kilomètre bannge hirnaange wuro ngo. Ubbere loonde wune waɗa koye toon Lugire Mbuwaar, ko ubbe wune maayo, tedduɓe hettiiɓe. Ɓuli o yo jamma jam kewi limorako. Haa ko sambira e wuro seɗɗe. Jamma jam ina kewi ñalɗi ina ɓuri baade en cellima Ƴella e raŋe raŋe. Assalamu aleykum, Kadere Kumba Asel Jeyna. Inne Jarta Kunta Turaari Bajo Kaaña, amma laagu fof ko njarum. So tawi mbaroodi fiyama kalasal, ndi muti, ndi mudde kalasal, a yiɗa kalasal ngal longo toon, ndi heddo toon, mbiyata ko Salali Mouhammad, Walali Mouhammad, tukku se, kukku se, tuttu, tukku jabayi, yetta jabayi, foodi ko lingam, foodi ko lingam, Modi Boubay fe ten jinni, ten, ten jinni, ten jaabi jinni, jaabi lukke jinni, kabiri noon, kabiri kaña, kañaba lotte, lottirgol jinni, mottirgol seyɗaani, bisimillahi soy, aramani soy, cekkum cere kum mbaroodi dar wona min warma, ko Allah warma, de gumbo, de, de gumbo, de kaari gumbo, kaari karante gumbo, firdinge, firdinke korndol wuto, wutoto faro, sonin ko gumbo, yellin ko bida. Rawan hirgin babbal, tan ma yantinde yiɗi, amalay sidde alma dow. Cogari mbawni. Ara dara ndi bewloje na mbe ula. Ngandala de mbaɗi cimira janngo. So ngari dima farñili ma maratu jajjungo mbaɗa yele ne jugalata kondi toko, toko ndi jawro sata jinne jaña fongo maayo. Suku ñawre no mbatta. Danna joom nano. Kono wona ɗum tan dey, tedduɓe hettiɓe, hettiɓe kormimi. E golle mamiraɓe farnorɓe, golle mamiraɓe lolluɓe, ɗum wonani hay gotel e nder temedere. Ko mawɓe ƴella gollani ɓesguji mumen e nder gurdam muɗumen. Golwole mawɓe ɓennuɓe. Ko goonga, Are Funda ko inde mum. Are Funda, ko nde ƴella sosani, yaara e duuɓi 60, heewi kooɓi, heewi lelli, galle fulɓe ni sayfoɓe, so ɓe pelli, waɗi fungu, yimɓe ɓe kafto mbiya woto bangge fundi, ɗum woni Are Funda. Sen huɓima Are Funda, Allah addi en ha nokku ene wiye Waltunde. Holko woni Waltunde? E Waltunde nde beele ko ndi inde, ma Waltunde jogui ko inde mum, ma beele ne hokka inde mayre. Waltunde waɗi kanŋe, ko goonga, wallata doyaji, Waltunde hokkama inde mum, caggal nde Sawa Cindi si, Sawa Cindi jooɗi ɗon, jooɗi e Moussa Miyum, caggal Bayla Perejo no mbiruɗa ni, nde ɓe gubbi ɗon, ubbiri ɓe gayni, Waltunde fijanno ɗon ko gabi, ɗum wonno ko ɓi cuballo ngabbanno. Ɓi cuballo hanki, mo alano puccu dow mo tuyaka ɗum. Ɓi cuballo hanki, mo sodano jawdi keddiɗo e nder noodi, ɗo wonno Waltunde. So sukaɓe rewɓe subalɓe ngari, eɓe jino, malama ɓe garti, eɓe looto, ɗo sukaɓe tohosɓe duuɓi 10, duuɓi 12, ngabbanno e gabi, heddo gabi ɗi munnataɓe, eɓe karto gabi ɗi, eɓe mbadda cuɓulagu, ɓuura wawde ƴeewnu ngabu ha ngabu ƴeeŋa ha dow, fiido jomum ndiyam, ɗum woni Waltunde hakkunde. Waltunde ɗimmere nde, so tawi sukaɓe rewɓe kaftinoma, hanki eɓe ƴooga, eɓe mbasodiranno kamɓe ɓiɓɓe subalɓe ɓe, ɗo tugni meɗen ɗo, kala jeyaɗo maayo, donkuɗa ko nawɗa, ha donkuɗa liɗɗi, donkuɗa dondowo ma, ha donkuɗa ko tokkiɗa, aɗa jaasi ɓiɓɓe subalɓe. Waɗi ɗum ɗo wasuji, hakkude galle subalɓe ɗi tiiɗɗi, tigi rigi, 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 ha hen goto wi oyo rondam, o wi ala mi rondani, o ko saabi aɗa wiya mi rondotama, o wi bon noon, ɓe gonmi ɗo joni, caafa nooro o mi nangui mo. Min o hol nanguirɗamo, o wi dorlol mi nangui yahani, o wi hol goɗɗum, o wi segene yahani, o wi hol goɗɗum, o wi ñiire yahani, min o wi fooli mbarondi, holko mbatta, o wi min tekkan sakel mi rondo, somi nawani babam, ma wandu hay so wona ɓe jaltaɓe fuɗɗi mo nderi ten. Ɗum waɗi ɗo Waltunde ɗo. Heewi laabi mum baɗɗi e nder cubalaagu ha tiiɗi, tiiɗi, taw ko Waltunde nde ɗo, ɗo rewɓe subalɓe ƴoganno, ɗo Waltunde ƴella ɗo, tekka tekkere tawa ko sakit, tawa wona tekkere bagi. Ɓe ndondo mbarodi, ɓe ƴeeŋna, ɓe kabba. So tawi mbarodi, laasi mum yahani, segene yahani, ñiire yahani, wonti momanteri, ɗum kay eɓe gandi, ko cubalaagu winni. Min Mamadou Abou Kalo ɗo o, ko goonga, koye dow haala pour ƴella. Kono nen noon, cubalaagu a wawa haalde ɗum tawa tiiɗano ɗo wonno. Ko ɗo tinno, ɗo wonno. Waɗi pipi ko wonno fifiri, ma daay daayre, ko ɗum paaɗen janngo, laaɗe ɗe sen ndoga. Ɗum subalɓe mbiyanno, e ƴero maayo, ɗum woni daay daayre. Daay daayre, fawino cubalaagu hanki koye gueɗe tati. So tawi ɓi cuballo ƴamino, hawa gayni, o humanama, guri subalɓe ndewlo, mbaɗanamo daay daayre. So ɓi cuballo dambitima, waɗane daay daayre. So ɓi cuballo yehino on saha koye gubbe, garti gubbol kaari ngol ɓuuri hande harde, ɓuuri yonude, nden ɓe gaddanno ko nande lambaji, ɗum woni waɗede e dakaji he, kono ko daay daayre sakkito. Daay daayre nde, kala ɓi cuballo meɗo dowlude, wasoto ɓi cuballo bannum, ko janngo subaka so Allah jaaɓi 17 wuuro, ma mbaɗanam daay daayre. Ɓi cuballo goto yalta, ko nande Kader en, ko nande Amady Diallo wi janngo subaka, laanam ka, gueɗe tati mi waso hen, ko cuballo wasatno maayo. Peelamoɓe kelata, kono laanam ka ko yuwata. Janngo subaka mo hollu ɗum. Goɗɗo wiya min ne janngo, laanam ka so mbiɗa awƴa, hay goto wawa wadde feere ha ardo kam. Kala garduɗo kam janngo, so joofo yi mi woppi cubalaagu. O wiya min ne janngo, so Allah